musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom interna futsal ki hande 4e journée kippu falakone kañum heeɓi polgue yesso kippu jowol taw ko logui joyyi logui ɗiɗi saye kañum heeɓi fartange yesso ligue sayba logui nayyi loggol gotol dawlel kañum heeɓi polgue yesso kippu Sinthiane Diama logui joyyi logui tati kippu Tekan kañum heeɓi polgue yesso Dubango taw ko logui joyyi loggol gotol jingue kañum heeɓi fartange yesso kippu Mbagne taw ko logui nayyi logui ɗiɗi Sori Male kañum heeɓi polgue yesso kippu Bogué Basse taw ko logui joyyi loggol gotol ha joni ko fate ndiɗon mbadi kippu Ganki Jeeri kañum heeɓi polgue yesso kippu Njorol taw ko logui tati e logui ɗiɗi Thialgou kañum heeɓi fartange yesso kippu Garlol taw ko logui nayyi e logui ɗiɗi ha joni ko fate ndiɗon mbadi Bogué Escale kañum heeɓi fartange yesso kippu Thidé logui nayyi e ndiga Pottel Sakket gasgal ko ɓoyani ko kippu Hayre Mbar kañum heeɓi polgue yesso kippu Rindiaw taw ko logui tati e loggol gotol jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 11e journée ki yiɗe hande kippu ASC Police kañum jaɓino FC Nouadhibou potel ngal wawi gasiri ko ɗeke on partout loggol ASC Police wawi addude ɗum ko Sidi Harouna Diallo 60 minutes loggol kippu SC Nouadhibou wawi addude ɗum ko Abdallahi Mahmoud 43e minute ñalawma janggo alet ASC Douane ma hiwdiri kippu Kaydi FC ki yiɗe hanki kippu FC Tabrak Zene kañum jaɓino kippu FC Zaidan potel ngal wawi gasiri ko ɗeke do partout fate derby Nouakchott wa ki yiɗe hanki to stade Sekha Boydi kippu Inter mo Nouakchott kañum hiwdirno kippu Nouakchott mo académie ko Nouakchott mo académie wawi hebde polgu taw ko logui ɗiɗi e ndiga gudditen page men Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi pottite ki yiɗe hande siftinde bandiraɓe guila 1969 hono république démocratique du Congo heɓani polgue yesso kippu leydi Sénégal ki yiɗe hande wonno ko revanche hakkude république démocratique du Congo e kippu Sénégal poltal ngal wawi gase ko ɗeke on partout Nigéria kañum heeɓi polgue yesso kippu Tunisie logui tati e logui ɗiɗi Nigéria kalfima 8e de finale Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi kippu Ouganda kañum hiwdirno kippu Tanzanie potel ngal wawi gase ko ɗeke on partout Benin kañum samti kippu Botswana taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo aled nogas e jeetati lewru décembre waɗi pottite nayyi so woni 12h30 GMT Gabon ma hiwdir kippu Mozambique 15h GMT Guinée équatoriale ma jabbo kippu Soudan 17h30 GMT Algérie ma hiwdir kippu Burkina Faso pottel sakket jamma janggo 20h GMT Côte d'Ivoire ma hiwdir kippu Cameroun ki yiɗe hanki pays organisateur Maroc kañum jaɓino kippu Mali pottel ngal wawi gase ko ɗeke on partout Zambie kañum hiwdirno kippu Comore pottel ngal wawi gase ko ɗeke 0-0 Égypte kañum samti kippu Afrique du Sud taw ko loggol gotol e ndiga Égypte ƴetti tabal kalfima 8e de finale Coupe d'Afrique Angola kañum hiwdirno kippu Zimbabwe potel ngal wawi gase ko ɗeke on partout championnat mo leydi Angleterre ñalawma hande Aston Villa kañum yeehe nder terre Chelsea fi ɗum logui ɗiɗi e loggol gotol Fulham kañum yeehe nder terre West Ham fi ɗum loggol gotol e ndiga ki yiɗe hanki Manchester United kañum samti kippu Newcastle taw ko loggol gotol e ndiga ñalawma janggo alet so woni 16h30 GMT Crystal Palace ma jabbo Tottenham championnat mo leydi Italie ñalawma janggo 19h45 GMT Atalanta ma hiwdiri kippu Inter de Milan kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kayɗen calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof